yamde jeetati silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu yoni to Bamako lamorde Mali. Ahmadou Barouba. toɓɓe mawɗe kabaruji ɗi yewoɗo subaka to leydi Cameroun sikkala sikke iwi jaffuɗon kabaru laaɓuɗo heɓama Paul Biya ko candidat e sumgoji horeya ko leydi e lewru sappo ɓuru aroru ko hanki o nantini ɗum e ley kontuji makko médiaji rendo e gila duuɓi 42 omo laami Cameroun. Paul Biya no yaare hande e duuɓi 49 Nigeria no tawa hande e sunare Muhammadu Buhari hore jokkiɗo leydi ndi maayi hanki alet to Londres omo yareteno e duuɓi 62 o laamima Nigeria laawi ɗiɗi sakkiti hen ko hakkude hitaɗuji 15 ha hitaɗuji 23 golle makko e haɓade rafi ndena koye kuliyankako teskama ha tengtito rewo Nigeria ko hande 14 lewru jeereɗi ɓuuru France mawninta feeto kawtal ɓiɓɓe leydi ndi hanki kikiɗe horejo leydi nde Emmanuel Macron nantini yiɗude ɓeydude jawdi waɗtendi alhaali ndenago o weltorima sembugol konu France tedduɓe bisimilla moon